ɗum assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe lignode Peulh Fulɓe TV guiɗmon sehil moon go jontaɗe le yimon ɓoyta inchallah garen e niveau min numéro ɗo e lignode Peulh Fulɓe TV. ɗum noon princesse Bilkis a weltanama no fewi min nani haalma golle ma jooɗi peewi ɗum noon woni caméra hek Birom Dieng woni lumiére hek Hadrami Ka woni micro hek jontaɗe leñol ɗum noon bandiraɓe tedduɓe waɗi inchallahu taala tan han garen e holɗum saabi leñol men rendani holɗum saabi ke leñol men en mbaɗa ligne te min toujours ko ɗum woni slogan am lignode Peulh Fulɓe TV. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe ƴewat ɗo lowel inchallahu taala ko nen émission men lignode Peulh Fulɓe TV. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe han émission men premier numéro e culture woni lignode Peulh Fulɓe TV ɗum noon han kalden ko haala wiyete culture woni ko gandanɗa woni fina tawa men enen fulɓe bandiraɓe tedduɓe ɗum hanke en kaala fati holɗum saabi men enen fulɓe en ndendani holɗum saabi leƴƴi foti heɗen ndendi ha heddi enen heɗen mbaɗi pecce pecce sabbu hoɗon gandi enen en haalpulaar enen koye nder koye men Tukulóor en enen Fuutankoɓe enen Fuladu naaɓe ɗum ɗon yonti bandiraɓe tedduɓe itta ɗum e nder leñol men saabu eɗen gandi leñol men wona leñol pamɗugol nder Africa. eyyi noon ɗum noon bandiraɓe tedduɓe ha fayi gueɗitade émission men eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe eɗen gandi enen bandiraɓe fulɓe tedduɓe enen leñol men sa ƴetti ɗo ƴetti ko éditeri tan ha Éthiopie ha juɓiti ha Somali ha ñoƴɗa Cap Vert inchallahu taala kala gueɗɗa hol lawol wima lawol ngoni ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hon mbaɗten ha fulɓe mbaɗa lignode Peulh Fulɓe TV ɗum noon bandiraɓe tedduɓe yonti mbaɗa lignon hono gandi bandiraɓe toon ƴeewi han nder Afrique CEDEAO o fulɓe goni toon 40% mi hoɗum saabi en ndendami ɗum noon bandiraɓe tedduɓe ko hunde somde hono mbaɗten ha mbaɗen lignode Peulh Fulɓe TV ɗum noon bandiraɓe tedduɓe mbaɗen feere kala to neɗɗo jooɗi yo waɗ feere inchallah ndennan mbaɗen lignode Peulh Fulɓe TV inchallah enen fof ndennen mbaɗen aqira goto enen ndennan mbaɗen feere ndenden lignol men saabu sa ƴeewi ɗi foof honɓe dadiri men sa ƴeewi yahudiyankoɓe woni bani Israël en ko 8 millions mais ha joni aɗum ɗo keɓe jogui men juuɗe men ko waɗi ɗum nandiral ɗum noon bandiraɓe tedduɓe mbaɗen feere nandiren enen fulɓe. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hoɗon gandi hino wayni Ayub Souleymane Diallo inti mbaɗe Ayub Souleymane Diallo wona leñol men mbaɗe Abdou Kadir Kane wona nder leñol men mbaɗe Samba Guelaji Jeegui mbaɗe Ahmadou Hampate Ba wiyete ɓen noon fof ɓe goni nder leñol men Khadir Yaya en Ahmadou Bello en ɓen fof gona nder leñol men hono mbaɗten ha mbawi waɗ avancé ɗum noon bandiraɓe tedduɓe yonti mbaɗen feere micciɗen ganden no bandiraɓe tedduɓe nde ɗon tan calminen inchallah hettoɓe tan lignode Peulh Fulɓe TV heɗen jaaha to diwan Teskere en toon calmin Salmata Ba Salmata Ba ciggal ɗum noon sellinama juurama ñaganama jaam. bandiraɓe tedduɓe en jeeɗi tan dagal mille sar ben tengueɗen to calma mon frère Moussa Ka walla mbiya Djibo Ka anna selliminama ɗo e lignode Peulh Fulɓe TV. ha fa bandiraɓe jeltani dagani en calmin toon mon frère Mouhamadou Moussa Ka MMS a weltanama inchallah ɗo e lignode Peulh Fulɓe TV. bandiraɓe tedduɓe goɗɗo inchallah eɗen jetti to diwan Gani en Eroñ en calmi tan kamɓe pullo dawa toon inchallah selminama juurama a ñaganama jaam ha to diwan Tettetariji ha to diwan Wiide Cingol on calminama juurama ɗo e lignode Peulh Fulɓe TV. bandiraɓe ɗon tan garta inchallah joɗɗen seynude Sénégal aɗon calmin Daouda Sow walla alias Yaguil anna selminama ɗo e lignode Peulh Fulɓe TV.